Afrik am wonaa leydi njaajuni sanne. Yo reedu, yo wowaande, yo fuɗɗoode adunaaru du. Afrik na woodi tiinde rimɗunde, hinere toowunde. So ni nde raɓɓiɗi no fuu, a tawan duniyaaru no wattitike. Imo woodi ɓatite malle dow boge e gonoppe. O hokke gorooje de, faa o jaɓa toni makko ɗi ɓucce. Fay gooto ɓuraa kam anndude Afrik am o. Mi anndii o ila miɗa jannganno lekkol. Woɓɓe mbii, ko yo e gorel ngel tageefu muuɗum woofaa. Min kaa, miɗa anndunoo. Mi anndii, mi annditowan du, ko o hoodere omtonoore be lenyol muuɗum laabi lobbi. Woɓɓe na mbi'a du katen, o ɓiɗɗo debbo. Kanko, imo ɓuri gorko du. Ko o debbo ngonɗo na mawna warde. Afrik am, wiyataake na janke. Ndelle, accee kam haalana on haala makko. Kanko janke. Jiɗuɗo kam waawi taariki mbelɗo. Taariki janke fuɗɗii wana dagu non ni ley leydi am. Ruunde Afiriki am, leydi am, ngalluure am fuu yo innde wootere. Janke. Janke dilli, woodi mi anndaa fuu ko ngaɗanmi. Leydi walaa, kammu walaa. Wurtaade, haalude, waɗude hono non wurri, fay so non wurraa. Ko weli fuu walaa. Neema e munkari fuu. Ndelle, mi darnii fuu. Kanko du non ni o waɗi. Telefon makko soñata subaka yaade laasara. Abada ko hewtii janke ɗum hewtaaki kam. O wi'a naa o sukuña. Imo heddi, imo darii. O faɗɗaama ɓoccooɗe dow laawol. Imo wi'ee o pijoowo. O ɓeydaaro yahude yaade yeeso. Inniiko aybaama, haɗay o daraade. Dey, nde o yi'unoo inniiko na wulla, semmbe makko ɓuytake. O yehi to kaawiiko Badu, o suuɗo woki, o yoppi kam. So ni nokku na heddiiɗo jam woni fuu, yo baaɗe Badu. Badu jooɗaaki na damal baaɗe, gere mangoroohi ki o tiranno janke ko duuɓi 17 ɗum. O ƴefti gite makko, o hawri e gite janke. Janke, dey. Jam ñalli, kaawu. Accana kam hakke, mi yiɗaa haala jooni fey seeɗa, kaawu. Acci hakke. So ni ngoonga, janke na anndi ko jeyi waɗande kaawu mum. Ngoonga, imo anndi ko jeyi waɗande o. Hannde wonnoo go'o makko naatoyde suudu, o ɓuccaaki kaawiiko. Janke fukkini waliisi mum senngo suudu, o fukkii dow leeso makko. Ngoo leeso ni wonnoo leeso makko. Ɗoo kaa, hakkillo makko na waali. Suudu makko wanaa mawndu, ammaa yo suudu makko. A tawan ley suudu ɗon, biro, ginneeji telewison, almoral, taabal, leeso, e ampoule courant dow plafond. Fay gooto waawaa yennugol o ɗoo kaa. O uddi gite makko, dey o deƴƴini. Aɗa nana iidooji laanaaji jippotooɗi aéroport, bullaali baali keɓuɗi kisi layya. Tawti ɓonngu gom nugu na yiiloo ley suudu. Janke hooƴi talaaje ɗiɗi de suddi noppim dey, hanƴi faa ŋeetti. hamƴi gitem. So o heɓa o ɗaano. Tawte so ni o ummoke ni, saɗɗaaji makko o tawan kantake. O woni imo miiloro non faa o ɗaani. O nanaay noddaandu ladam arandu, ma bojji dontooje, wana haala fajiri kolloowo nyalaaɗe lobbe ngarooje. Ɗoyngol na weli. Firrugol jam ngala wari findiri o. Yo naagirgal gampuwal makko woni na ɓoyle heese heese. Janke, mi yahan golle. Kaawi ko jooɗi sengo leeso makko. Wanaa kambare aɗa arditi Munkaru. Waɗata faa wi'e a waawaa bomi. Rewɓe kaynetaake fey seeɗa. Ne yiɗi ardaade. Worɓe ɓuri. Kaawi ko na hettini rajo, na faami ko gollata, ko waɗete. Faa nde gom ɓerndem na bona. O nimsiti dey ko o yoppi Janke tan ley golle ɗe. Amma so ni suka saamaayi fuu, waawata yahudu. A wi'i warii to am ɗo keenyen laasara. O hollii kam fuu. O hollii ma fuu? Janke itti wudere mum dow muuɗum. Aa, waawaa laataade. O waawaa faamude fuu ka, ko kanko e Habi cuuɗunoo ɗum fuu. Ndisa makko fuu boni, sabu gorko dilluɗo o. Ndelle, o faami fuu. Janke anndaa fuu ɗo woni. Neɗɗo na waɗa cuɓale ley ngurdam am. A suɓaakina suurude Habi. Fey so ni aɗa anndi ɗum welataa kam. A hooƴii jawdi ma a hokkii o. A waɗii ɗum fuu saabu a muuyaayi mi ɓernana o. Yo ɗum goonga. Dey Janke waɗaana ɗum, ta den ɗum sikka ko yimɓe fuu mboppii o. Kanko du imo waawi woofude. Dey imo woodi o waawi faa hannde heɓude goɗɗo o darto. Yaafam kaaw. Yo goonga mi fenanii ma. A finii wooɗi. Miɗe ɓernani o. Amma mi joganaaki ma. So nii neɗɗo suɓake ko waddata fuu, waawaa weldande yimɓe fuu. Ɗum o haajano haalude kam. Janke fooɗi wuderem, deki dow hinerem. Taa semtu. Aɗa haani ko ɓernde maa wela, saabu ko ngaɗuɗaa. O moyti hoore Janke. Ni wonnoo go hoɓal makko waɗugol ɗum. Amma ley leydi am, ɗum yaawaa waɗeede. So nii a fuɗɗitaay golle maa fuu, a waawataa saƴƴude innde ina ma. Yimɓe heewɓe na paami ko ngaɗɗaa. Yo ɓe kooli ma, hono no koolirmaa min ni. Hey, mobil maa tilike. Aɗa waawi na puɗɗitoraa golle maaɗa, na accaa mo ɗo o daro. Ko ngaɗɗaa fuu na wela kam. E miilo Janke ka, Kaawi ko wi'an o, o sulta, sabi o tampi. Amma Kaawi ko yi'raa non. Yo neɗɗo mo hulataa ko heyɗi, o ɗaɓani Janke. Neɗɗo waawaa haɓude e yeɓtaare, ɗo o ummi fa o dilla. Ɗon Janke wi'i. Foofo, Abba. Badu omti gampuwal. So ni a ndaari gite e toni makko fuu, a wi'an ko o holli ke o haajanoo hollude. Ɓernde makko huyii joonin ka. Neɗɗo na waawi laataade ɓii goɗɗo, dey waawaa laataade rawaandu ladde ndu walaa ley dawaaɗi goɗɗi. Janke na woodi to hoota, na woodi koreejim. Ɗum ɓeydake nde Habi tappunoo dow gampuwal makko. Abba holli ma ke mi haalani o? Ayyo, baasi walaa. Dey ɗume waɗi ko koluɗaa o? Sabu aɗa suuri kam illa miɗe famɗi. Hannde le yo min ndaarenten. An denɗan ka haango o. Mi wanaa ka haango koy. Ɓernam ni metti. Nden du ɓe debbo ɓaleejo kanti fuu yo haangaama. Wona an wiino kam nan. Janke faɗɗi tallam dow yeeso Habi. Ɓe tampondiri talaaje, iɓe njala. Janke na miila ke ko na waɗa duuɓi 100 ko wayri jalirde hono ni. O tampi, o yoppiti, o saami dow matala makko, nden ɗi ko fukki dakko makko. En nja'an de mi walle li gollal ma o. Noyi? Abba jaɓiino. Mi hillaaka nde o jaɓi e nde o jaɓaali fuu. Jannde maaɗa ndaara noyta. Wooɗi mi anndaa yalla mi yeccoto gadin du. Abi deƴƴini dey ƴeewi Janke. Golle am ka boni hikka, aɗa anndi. mi filtitowan wartoore nde. A yiɗaa na mi heddo miɗo jooɗii ɓolum ley baaɗe, na mi wara mi walle ɓuri. Aɗa yiɗi suurugol woɓɓe, de a yiɗaa fey gooto walle. So ni a yoppii sabu aɗa hula nguuƴe fuu, yo a hoolaaki hoore ma. Janke jooɗii na omti hunduko. Yo ngoonga. Faa abade, kanko woni na tampana woɓɓe. Nde inniko dillunoo to baabiiko nde, ɗum tekkini yonki makko. Mi moƴƴinan gineeji am. Cakitiiɗo e men fuu wanana cofal ɓoraangal. Wooɗi cakitiiɗo le yo Abi. Wona ni an ka moƴƴinino walisimaaji ɗi jaka. Accu hanke cofal ɓoraangal. Accu hanke. Denɗiraaɓe ɗiɗon ɓe, ɓe ngatti gineeji muɓɓen ley koofuru dey jooɗii ley mobel. Janke iidini mobel, acci moteero o iidi faa ɓoytita seeɗa, faa o faamake mobel o moƴƴi. Ndelle, pittaaɓe waawuɓe golle muɓɓen e laaɓuɓe na keddii ley leydi ndi. Jonka mi faaman ɗume wonnoo gure. Ley gure ɗe ndimaɗaa. Ley ƴiiƴam maaɗa, ƴiiƴam ladde na ɗon. Sukku rajo ma o. Abi sukki rajo. O hawri e jimol am gom. Miɗo yiɗi on jimoowo sanne. Ayyo, o jaadamo gila e cukaaku. Noyi, aɗa anndi Lam Solo? Mi faami jonka. Na nanndi hono haala mo haalta ley jimol makko ngol. Eh, Abi, accu ɗum sa. Haala Afrik o haalata. Amma ɓurɗo laataade bunɗo wonnoo caliiɗo yiwde. Ɓe ngaɗi kilooji 200 ley munkaru e ɓernde welnde. Amma iɓe njottoo ley wuro fuu, ɓernde makko fuɗɗina fiɓoo, faa ɗo mobel makko yottii damal Garan Buruusi. Janke? Haa, Abi. Ɗum woni café Grand Brousse mo ndonɗaa abma on. Ayyo. Mi miilay sella nokkuure nde ana fooriri ni. Ana foori na? Ana foori sanne. Ley ɗon ngonnoomi, miɗo wiitoo jime am ɗi njimowammi nyande fijirde am ley jeɗɗiiji tati. Ɓernde am walaano e ko ngaɗanoomi ɗum, faa nii non na tayko. Ila na walla nyinde arano ley ɗemngal ngal waawaa haala ley. Lam. Eh? Noy ngorduɗaa ni? E noy? Ha. A nandaana e jimoowo mburtinaaɗo e kasanke jooni ni. Ay, Nino. Nino acci haala wawtu Janke naatuno. Min ka, nandana kam na hono kuram sukka dow ɓernde am ni. Janke holondirmi e denɗum Abi. Nino loowi juuɗem ley njiibam dey, nyobbi yeeso. Janke watti cuusal e muuɗum. Fofo mooɗon. Fofo mooɗon. Fofo, fofo Lam. O yo denɗam debbo on wi'e Habi. Minen ngar. Yeeso Nino nandi e mo nyalawma mum boni, tan hawrindiri gineeji mum. Ndaaray Janke wari faa wurto. Miɗen ŋaari on njaafoɗon kan de. Mi muraaki. Mi haanano yarde ni tawi mi wi'ay on fey goɗɗum. Njaafoɗon. E to njahata, Nino? Wala ko min e jom ɓernde ngaddata e ley suudu wooturu. Mi holliima ɗum, ko ɓe nganaa yimɓe mbaawɗen hoolaade. So ni Nino wi'i ɓe fuu, yo haala rewɓe o ɓuri haalude. Nino mawni anndaa innum. Dullireede inna mum ila duuɓi mum 7 moƴƴinta neɗɗo. Ɓerndam wiili e gartol Janke, ndelle mi haɗay suka o dillude. Ay, ɗume donni oole? O ndaaru ɗum fuu, Habi. Feccu ko kolleɗaa. Janke fuɗɗiti gollem, amma ina woodi fuyre nde o jeyi fusude, woodi wanaa ko hoyi. Abi e Janke njotti to Nafi. Ɓe tawi na lonna. O suuɗi metteeji ɓernde makko ley kaddule ɗe o lonnata ɗe, wawtu Janke e denɗum njottino. Ɓe gumbondiri dey, o wi'i duuɓi 2 o wayri yiide Abi dey laatake debbo hannde ka. Amma Nafi mettaama nde faamunoo ko saabi garol Habi dey faa ɗowtira denɗum. Jam nyalli, inne. Jam nyalli, ɓinngel. Fofo goggo. Habi, o ne Habi na, aɗa selli. Aɗa waɗi ko mbomri he? E ko hoddi maaga? Wari wallude ka hangol e woteeji makko ɗi. Janke, fa jooni a yoppa golleeji ma laaliɗi ɗi na? Aɗa anndi ka heɓata. Inna, tawte mi heɓata wote. Dey olkata ndimaaku am. Woodi ko Habi miili faa wartira Janke ley gollem. Ɗum le, yo yewtere ley rajooji wawtu yimɓe fuu kettintoo nde waawi waɗeede. Wote aroowo o jeɗɗiire heddii faa yottoo. Fuu ley ɗe jeɗɗiije ɗe heɓete hettine, maa gusi, maa gasi. Ley suudu radio national gonɗen hannden, dow ɓernde welde du keɓiɗon debbo biyeteeɗo Janke Jallo. Jam ñalli suka debbo. Ko waatata lebbi seeɗa jooni a yottini video mo yimɓe keewɓe keɓi ndaari. Illa nen du wooɗi ko ngolluɗaa. Hannde a piloto laamu meeri ley wuro ma. Jam ñalli banndiraaɓe rewɓe e worɓe kettiniiɓe en jooni. Onon yimɓe radio du, fofo maaɗa Adama Jara. Mi jowti yimɓe ɓe, nodduɓe kam, nootiiɓe kam so kolli kam hakkilleeji mum'en. Amma wanaa video o watti kam ley filnde laamu meeri nde. Mi yiɗaana yottinde konngi yimɓe mbaawɓe naneede, ɓe anndumi no nguurdi ñande fuu ley ɓaadeeje mum'en. Semmbe gollal maaɗa fuu haɓɓaakina e heɓdugol coggu hakkiloowo yimɓe, naanugol rewɓe e jokolɓe ley ɗo aadeeji ko wiyete. Oɗon mbiya duuke oɗon laati neɗɗo caahiiɗo laaɓuɗo. Amma ko sakkitii ɗum, bone mooɗon haalaama sanne. Ɗum jokkiɗaa faa mbiyaa aɗa ley? Wakkati naatugol am ley politiki, mi miilayno ke kabdooɓe am ɓe haalaaji dartiiɗi kaalanno. Mi miilayno ke munaafakaaji ɓannii ɓe. Min le, mi segilanaaki ɗum. Nden ko ɓe mbii ma ɗum fuu yo fewre? Mi suka debbo gortaalo mo duuɓi 26. Ɗum le, nandi e ko wooɗa e leydi men ɗo. Faa hannde, yo mi debbo joppuɗo gollem, caliiɗo uddude gite mum dow yimɓe bonɓe ley leydi men ɗo. Mi wiyataake naa caliiɗo, mi ɓiɗɗo debbo mo wondaayi e babbum. Mi wanaa cuɓiiɗo ɗum. Mi wonanaana e junngo kaawam mbiiɗo kam konngol debbo e konngol gorko fuu yo gootum. Fey gootol ɓuraa gootol. Ɗum waɗi so miɗo wiyee sukuña ndelle. Mi laaɓinan Janke Jallo. Ko mbaawɗaa laataade fuu a wanaa sukuñaaku. Woto ɓe gollata golle mum'en jonka. Ɓernde laaɓunde Janke haaldi, amma ley leydi am ɗo, wanaa kam mbari aɗa woodi ngoonga ko ngaɗaa ngoonga ma o. Wooɗi, fanaa ɓernde lamnde Janke haaldi, amma ley leydi am ɗo, wanaa kam mbari aɗa woodi ngoonga ko ngaɗaa ngoonga ma o. Woodi, wanaa lobbuɓe keɓata durwi waktu fuu. Neɗɗo waawaa anndude ko gaɗaale ɗe ummanaaki mbaawi saabaade. Janke yo debbo gooto, telɗo, ummiiɗo faa itta ko darnoo. Ko neɗɗo yiɗi ɗum ɓuri waawde fillam. Ndelle, accee kam mi fillana on filla Janke kadin. En timmininan o taskaram e fulfulde famininde mo professeur Fari Sillat Ka waɗani en. Fulfulde fammaninde. Hannde kaalaten ko yidde laɓɓinande heɗiyankooɓe ɓe hakkunde ɗanniyanke jaaɗo caggal leydi e suka janngoowo janngoyɗo caggal leydi. Sabu ene serti seeɗa. Wiyeteeɓe ɗanniyankooɓe ɓe, walla uujiyankooɓe, ngannduɗaa ko ɓe yaaɓe uuja, njalti leydi mumen, ɗaɓɓoy golle caggal leydi. Ɓen ko toon njooɗoto, ngolla, ndaña jawdi, won heen ɓe niltira ɗum gure mumen walla leyɗeele mumen, heddi ko ɓe mofta haa nde ɓe ndañoyi toon foftere golle fof walla à la retraite. Ɓeen ɗum jiida e suka woni dañɗo baccalauréat walla dañɗo won seedanfaagu, o ummi leydi makko, o janngoyi caggal leydi. Ɗum no heewi, waɗi ɗum heewde noon ko goo heen saha ko janngatee ko to ɓe ɗaɓɓoyta ɗum to, ɗum woodaani gaay. Ɗum adda won gannde dowrowe ɗe ngannduɗaa ngalaa nder duɗe men jaaɓe haaɗtirde. On saha suka o wiyee, okkee ko wiyetee bourse, mballitaari jawdi, yo janngoy caggal leydi. Walla nden taw koye belaaɗe mum tan, on waawani hoorem, omo hooli janngoyde université ji walla duɗe jaaɓe haaɗtirde mawɓe, wano Amérique walla France walla Angleterre walla leyɗeele tuubakooɓe te ngannduɗaa toon jaŋde nde iwtiri en, o janngoya toon. On ɓuri aamtu ɗamini ko so gayni o arta o liggo nder leydi mum. Wadde on jiida ɗanniyanke, wiyetaake ɗanniyanke, wiyete tan ko janngoyɗo caggal leydi. Nenam yo mi yano duna, e babam yo mi yano, idi mawnam yo mi yano duna yo. Nenam yo mi yano duna, e babam yo mi yano, idi mawnam yo mi yano duna yo. Kono jinortomi laade ni, ko nden kawɗo men fulo balɗe banda. O sagiri sagulo, mimi fulo sagiri sagulo. Ko Allah reni yo, yo Allah renu mo. Ko Allah reni yo gorel, yo Allah renu mo gide am yo. Mi yano duna, mi yano duna yo. Mi yano duna, to kattude leyde mi yano duna. Mi yano duna, mi yano duna yo. Mi yano duna, idi mawnam yo mi yano duna. Nenam yo mi yano duna, e babam yo mi yano, idi mawnam yo mi yano duna yo. Kono jilortomi laade ni, ko nden kawɗo men fulo balɗe banda. Ko sagiri sagundo, mimi fulo sagiri sagundo. Ko Allah reni yo, yo Allah renu mo. Ko Allah reni yo gorel, yo Allah renu mo gide am yo. Mi yano duna, mi yano duna yo. Mi yano duna, to kattude leyde mi yano duna. Mi yano duna, mi yano duna yo. Mi yano duna, idi mawnam yo mi yano duna. Nenam yo mi mi jalanam jam. E jalanam ne e jalode firtode jam. Jalede maɗa wonda e niwde jam famte. Jalanam jam. Ko antinnomi e nder reedu ma, nde gooto nanano ewnango am, imuye e nduma e ndambe yurmede. Imuye e nduma mbimi diina l'islam. Si mi yiima mi welto, mi wano boobo yiido nene mum. Batuma lilnoɗo yi nange, batuma demowo yi jiwerede. Yala. Nenam yo mbimi jalanam jam. E jalanam ne e jalode firtode jam. E jalede maɗa wonda e niwde jam fante. Jalanam jam. Ko woni nafoore ɓiɗɗo e nder saare duna, ko ɗum woni weltaare jinnaaɗo mum e ala.